muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njokke ahmada hanki kalnoɗen koɗo ceerno wi mbaɗimi e deftere he ko dame jeetati waɗi dame jeetati ɗe mboɗo waɗi nokkuɗo aɗa wittoya holko woni sababu ha mbimi seydi el hadji ali cowirmomi izzuddini ɗum woni almabahas almabahas wittirde nde nokkuɗo wittoyta e deftere he ɗo jiiloytoɗa e deftere he ko woni sababu min ceerno mbimomi ko wonde diina teddirimo ɗum gadotoɗa arde e deftere he caggal ɗum noon ndewna hen daɓe ɗe almabahasu wittirde fi talqibihi sowirede mo bi izziddini wonde diine teddiri ko alhaji ali albabul awwalu fi bayani nasabihi wa zurriyatihi wa nushu'ihi wa akhzi tariqati rusdihi dame ɗe ko jeetati ceerno wi damal garwaɗimal ngal ko feññinde asko alhaji ali ɗum woni damal gadigal ngal feññinde asko makko gila halwar ha kay heyɗi ha yetti ciloñ fo ceerno no haali gila halwar ha kay heyɗi ha ciloñ wa zurriyati e ɓesgu alhaji ali ko allah arsiqinnomo e ɓesgu ne e ngal damal suddiɓe alhaji ali sohnaɓe makko e ɓesgu makko fo ne damal wa nusuihi e puɗe makko puɗe makko ne damal he wa akhdi tariqati rusdihi e no ƴeftirno laawol peewal fo ne e ngal damal ko kalɗen ɗo ko fof woni ko e damal garwanimal tawi jejjitani noon gonɗen ko e page ko e hello 15 ha joni hello ngo gasano hanki wa ilmihi bi awaidi asrihi wal quruni l ula wa ɗabaihim kulliha ɗeɗo gueɗe fof mofti koye damal ɗiɗaɓal he damal ɗiɗaɓal ngal ceerno wi won toon ko enkede mo kanko seydil haji ali tiggu muynat hankkadi so watti yondinade e ñaɓɓe ga muynam ɗam ente kanko noon o yettima e gande o yettima e nokku ma en garoy hen hifinnati entede wa gayratihi e kiram makko hirandemo o diine e hirandemo sunna nelaɗo allah sallllahu alih w sallam naydamal ɗiɗaɓal he naydamal he jamaragal makko ko gorko cuusɗo jamaro ne hen wata jalludihi e sembindemo tiiddemo e diine naydamal he wa himmati himme makko wonde ko joom himme ne hen kadi jawlagol makko saaha hurmaji hurum allah so huncama no jawlorto e ɓen huncoɓe hurmaji allah no yanirta e ɓen fo naydamal kala nde o tini mere somo yirbino ɗum ko min aslihi no pamirta lekki taw wona wiide mo soppa gila gaccata ga seeɗa ala gila yo fobre ga lawol go kanko so tini mere to lasdi mum o wittata haw anda ndeɗo mere kam hol lasdi mum hoko jibini ɗum ko toon o yirbinta ni andi kam lekki gila to fobre to so ɗuggitama andi wiyata hankadi ma futtata hankadi kanko ne mere de wona ɗiga moma tan ɓenna moma ga ala o firtata ha laaɓa nayi damal he wa sawlatihi enda sama'ihi nayi damal he piljitagol makko so nani mere o yiɗa nande neɗɗo no haala buccu pajaji haalaji dayiraji so nani mere o filjito o laawo fo nayi damal wa ba'dihi alladhi yulinu suhur wa yashfi sudur wa yuhyi al-qubur e ngal damal ko heen woni waaju alhaji ali waaju makko newnowo kaaƴe o hayso hayre o hucciti o haalde mum nanat waaju makko cellinowo ɓerɗe o waaju makko guurtinowo maayɓe o woni kabriji ko e ngal damal woni
haa ngara hen noon jiyano siforto Naam. wajuji Seydil Hadji Ali nayi damal he yiddemo Naam. e mawnindemo seeren Naam. kanko o famɗinani ceerno ɗum noon kala ba o wima Alhaji Ali hokkima ko Ali ibn Ismaila Naam. so wi noon kanko ceerno o haalduma Ali ibn Ismaila tawi neɗɗo rewi jangde mum waliyagal mum no nangiri lawol tijjaniya e ko joguino e karamaji ceerno no waɗanimo ɗo windande ha timmi oɓe on Ali ibn Ismaila hokkima ko Mouhammad ibn Ibrahima Naam. on Mouhammad ibn Ibrahima ceerno waɗi e makko windande haali ɓure e karamaji gueɗe ceekɗe aada gonnoɗe e makko ceerno yo Mouhamadou ibn Ibrahima hokkima ko Ahmad abne Abibacry ceerno kadi sifo Ahmadou ibn Abibacry ɗum noon ko damal tataɓal e deftere de Naam. toon ɓe ɓuri Ahmadou ibn Abibacry no haala toon Ali ibn Ismaila no haala toon Naam. Mouhamadou ibn Ibrahima no haala ɗum woni damal tataɓal ngal الباب الرابع في ذكر من أخذوا عنه حين قدم وابتلائه وهجرته damal nayi ɓangal ko jangtade ƴeftuɓe laawol e Alhaji Ali ɓe hokkuno tijjaniye sahade o arti nde ummiti to Ali ibn Ismaila o arti ɓe waɗi hokkude laawol tijjaniye e jarabuyeji keɓtinoɗimo ɗum jiitoyta ɗum koto damal nayɓal wa hijratihi e fergo makko no feriri o ummi Guinée Bissau o ari Diaguet aɗon ɗanode seydi Sow yo o timomi e fergo makko ande Alhaji Ali e ceerno mawɗo ko badgol Allah tan Allah tan nandidini ɓe haa wawa seerno Alhaji Ali feri ko fergoji ɗiɗi no ceerno feriri fergoji ɗiɗi nde ummi Guinée Bissau o feri waɗi ko Diaguet ɗum ceerno ma haalda caggal ɗum o ɓittina fandanaɗo o rokki hejje ɗon o ummi ɗon o sinco wuuro makko Madina wona woni fergoji ɗi no ceerno ɗi adori ko Madina Alhaji nde faaɗa toon ari sinco fergoji ɗi damal nayi ɓangal maw haa ɗum toon ibtila'i jarribeede mo hoɓeyan tigi Guinée Bissau o feri o ari Diaguet ɗon ne ronki hejje ɗon haa o feri o ari Madina kono noon ay deftere nde kayre fof e heewde ko feccere mayre ari feccere nde majji wallahi feccere deftere presque ari bindanɗe ɗe kewɗe heen garani ko ɓurno ni cikkata ko ɓurno wonde mo himmu deftere nde ɗum majji ɗum arani sa ɓurno himmude cikkata ko Alhaji Ali nde ummi Diaguet holno sinciri Madina nde ceerno ari nde holno tawrumi holno ɓe guurdirno ɗon e makko holno nehirannoɓe ɗon nden windande arani ɗum koko majji nan ɗo bindi ha deftere nde ardani hay e nder ko haalate ko jiɗi kewɗe hen koko manki deftere nde ɓe mbi ha ceerno ayan nan ɗo ni ceerno Jalal hoore mum no bindi ɗum ceerno Jalal hoore mum no bindi ɗum hatta inna Seyyid Alhaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu anhu أراد حسب ما بلغني أن يرسل إلى صاحب المطبعة ليحاجه في صنيعه ثم تراجع محتسبا بالله هاويا ما تيرو مول o yiɗino fortoyde pelente o noddamo e ñawoore muulannoɗo o deftere nde muula e noon sabi ko manki o toon manki no muullir noon ni feewani kadi ko heewi manki hen ceerno yiɗi hujjodiroyde e makko kono noon summata radia defti ceerno yatiri caggal muhtasiban billahi o heññitori Allah o wimi holli Allah mi ɗaldiɓe e Allah kono deftere nde nani ganna asafu o wi eɗen cuno noon li adamil usuri wasde ƴellitade en eɗen cuni hen e ƴellitaki alama baqiya ko heddi minal kitabi deftere nde ko heddi koye jiyan te ko heewi arani ɓe mbaɗi ɗum muul bon
nde wonno e deftere he windande nde ceerno wanno e ceerno Ousmane Thiam taw ko puɗol ceerno ɗum joni ko bindi junngo ceerno ɗum ɗo ko muul machine tan ko bindi junngo ceerno gooto noon joginoo ɗum waanjitii fof on nde salorii deftere nde wonaa omo saliide o wi ko jiɗɗo fof ko ma ara toon jooɗoo daakoo ɗon waanjito ɗum waɗi mi jogii heen ni sabi jinnaɓe alaa no mbiyatano mi yiyaa toon woni ceerno men ceerno Tijjani Sadik Kunkande ceerno nde bindi deftere nde tottimo o waanjitii haa laaɓi o waanjitorii kuɗol makko ceerno Tijjani Sadik Kunkande kanko mo waanjitii ɗum ɗum waɗi baabam eyi ɓe kaali ɗum bambab galle laaɓi laaɓi eɓe ummo Sinthiou Garba alaa ko mbaɗata toon artuya wallu en mbajitoɗaa e deftere nde wimomi luɓomo tan deftere nde deftere majjata ɗo nelda kam Sinthiou Garba ga kadi ɓurmi yaajede mi waanjito ceerno Tidiane Sadi wi ala oyi deftere nde ɗo kay ɗo ko joomum jooɗoto tan daako ɗon waanjito haa gasa kono nde yaltata ɗo o waɗi windande ceerno Ousmane Thiam ko ɓuri heen haawnaade nde o tawnoo ceerno sifanonoo ko ceerno Ousmane no feriri omo haala kanko ceerno o yaanoo ko Kolda o ɓenni Madina Alhaji o addude ceerno Ousmane no wondirnooɗo e muɗum haa no waɗirani ɗum galle o haali sohnaajo mo arii hokkude ceerno Ousmane on ɗo wonno e sifaade ko ɗon no so bonande ari tan bonande ari on ɗon sohnaajo ceerno Ousmane e deftere he ɓe mbaɗimo ko sohnaajo Alhaji Ali ɓe ndeɓe inde makko e inde bam makko kanko sohnaajo o kaari ɓii kaari jeyaa ko e sohnaaɓe Alhaji Ali ko heddii ko fof majji ceerno Ahmadou Ammar ceerno haala ɗon pilma ceerno Ousmane haalniimo ɗum kadi nan ɗo e deftere ceerno Ousmane wiima ko min ceerno sifatonoo ɗon jooni noon ko sifiyama ko fof majji heddii tan inde sohnaajo kadi inde nde waɗoyaa wonde ko sohnaaɓe Alhaji Ali o jeeya namdal ceerno kanko ceerno Tidiane Kunkande o deftere nde ana heddi e juuɗe ɓesnoo walla eyi mi annda so Allah mi wittaade mamin naamdo ɗon mamin naamdo sabi han kadi fotii heɓɓiteede inchallah albabul khamis damal joyɓal fi intiqamillahi ala adaihi waman jafaw alayhi ɗum won damal joyɓal ngal ko jobtiigo Allah jobtaago Allah yoftii anɓe Alhaji Ali Allah yoftanimo anɓe makko waman jafaw alayhi e ɓeen murtunooɓe yanannooɓe e makko sabi alaa ko waɗaaki ɓe jennamo beddotonoomo kaaƴe alaa fof ɓe mbaɗata ɗum konko Seydi Alhaji Ali ceerno noon no haala e damal joyɓel he ɓeen waɗannooɓe mo ɗum jobtiigo Allah no arduno e ɓeen albabu sadisu fi dicri ma jara lahum haala sukna fi jañet won damal jeegoɓal ngal ko jangtaade ko dogannooɓe nde ɓe kuɗi jañet nde jañet noon ɗo tina ɓe tan koye ɓe muñir Allah faɗata dawɓe miir ɗum ne damal joyeɓal damal jeego ɓiiwal albabu sabiu fi dicri badi man fasu bihi fi ngaabu مع بعد من معه من الصالحين وتصبيرهم وتبشيرهم وتحذيرهم وإعلامهم أن العاقبة للمتقين damal jeeɗiɗe deftere he ko jangtaade ɓeen maldanooɓe Alhaji Ali ko gaaɓu nde woni gaaɓude ɓe ngannduɗaa ɓeen kam ko malaaɓe jaɓi jebbilii irri ndewe makko ma ba'di man ma'ahu min as-salihin nayi damal he kadi haalde heen joga moƴƴuɓe wondininoɓe Alhaji Ali ko gaabu o wina e deftere he e ngal damal omo haali heen Alpha Oumar Patel Dia eɗen keɗo bande makko wonamo haala ɗo kanko ceero bande makko wona faweeɗo e radio Dakar FM no haaliri e sawtu makko ni ko noon woniri kadi e bindol makko Alpha Oumar Patel Dia omo windimo ɗo kanko ceero
o woni bamum Alassane Alfayi نعم o ande ari wi alhaji ali mi ari rumande lawol tijjani he نعم o wi alhaji ali toɓɓanimo ba jangguinimo limtu jangguinimo hijju jangguinimo taro نعم jangguinimo dirturɗi ɗi fof نعم wona ɗon keɗo bando hata watta tan ceerno yimata gum o tijjani he noon so moƴƴinama ko noon waɗa o haali noon tijjani oɗo ɓandu o o wi min ceerno moom ko Alpha Oumar ɓurmi yemde hay Ibnul Farid Ibnul Farid ko waliyu Allah o rewi Allah نعم o laaɓi o laɓɓini ha o huncana galle makko aljanna o yi o wi jaam Allah ko dewannami ko fof ko ɗum woni jobdan نعم oɗo aljanna ɓeeroɓe urul ayni en نعم ɗiɗo calli e min de komi golli zéro min gollam ɗe fof jeehi zéro نعم in kana manzilati نعم fi lhubbi indakum ma qad ra'aytu faqad dayyatu ayyami walla amali Allah no mbami yiddema ni so woni jobdam hen نعم koko jiimi ɗo ko kuncanɗa kam ɗo ko o galle aljanna e gollam ɗe ñalomajam jeehi zéro نعم ande o kam yettima e nokku نعم o wi min Allah ko an cohlumi wona aljanna نعم min ko dewanmi ko ko birdanmi ko laɓɓinmi ko Naam. an cohlumi min ko an woni jogdiyam an Allah wona aljanna ko an tan cohlumi Allah min ko an tan cohlumi mi sohlani goɗɗum ceerno wi on e hawnade de o wi ko Alpha Oumar ɗummi ha weeɗi ɗum e bande on noon mo haali ɗum نعم ne damal heewa tasdirihim muññidde ɓe نعم damal jeeɗiɗi alhaji jaali sa fof muññita ɓe muñen tan نعم fergono muusi wa tabshirihim e weltinde ɓe نعم ko hande tan muusi janngo welo ma weloy نعم ma men welde wa tahsirihim e rentinde ɓe نعم dentuɗe nanggam e nanggam wa ilabihim e andinde ɓe annal aibata lil muttaqin o andira ɓe battande moƴƴe wodani ko hulɓe Allah ɗum men ngaro hen e damal albabu saminu نعم damal jeetati نعم fil wasaya ko wasiyaji نعم wal fawaidi e fayidaji damal jeetatal ngal ɗum woni hen نعم wasiyaji ceerno no wasiyo نعم e fayidaji o wi ay o alhaji ali no wayni neɗɗo ko ni foti waade ɗum julɗo foti ñemtinde hankkadi e fayidaji mbaɗi noon ceerno wi نعم wa rubbama nabbahtu saha noon mi findina نعم yama mi findina fi kulli faslin نعم e kala damal dame jeerteɗe e kala damal ngal garɗen نعم mi findina alama zahra li fihi ko feeñani kam hen نعم minan nukati fayidaji نعم wala hikame e hikmaji kala damal ngal garɗen so mbi alhaji ali waddama ni waddama ni waddama ni ha gasi نعم on saha min mi ƴeewa wiya ko naggam woni ko mbiyata analyse ko waɗa hen analyse am min ceerno mi haala hen yiyenda نعم sa yi o waddama ni sababu o ko ni walla naggama ko ɗo jogori watti feññina hen نعم minan nukati fayidaji wala hikame e hikmaji ceerno wi wa sammaytuhu Naam. ay inde nde nani hijrata suadai wa rihlata suhadai ceerno wi ko min mbini deftere nde inde nde won wa sammaytuhu jindirmi deftere nde نعم hijrata fergo as suadai malaɓe نعم ferɗo ko malaɓe wa ida sahara al ilahu unasan li saidin fa innahum suada hay ɗum ceerno winduɓe deftere ko jimal mouhamadoul bousayri نعم so Allah wurti yimɓe hucciniɓe e malaɓe نعم ɓen yimɓe ko malaɓe kanko ceerno noon Naam. Allah eltimo huccinimo e alhaji ali o sikki ala ko malaɓe enen nde ɓe Allah itti nokkuji men garɗen perɗen ɗo tawɗen ɗo ceerno ken Naam. malaɓe so Allah wurti huccini yimɓe e malaɓe Naam. ɗum tindiriɓe ɓe ko malaɓe ɗum woni fergo malaɓe wa rihlata ko kirnol assuhada e sawdin ko ɗanngal sahodin sahodin tan sa nani cahodinɗo tan نعم woni mo ngannduɗa ñalawma ummital ko directe aljanna نعم wittodirede ala hasbede ala ɗum wiyete sahodin ɗum woni inde deftere نعم ceerɗe yo noon gonnoɗen koye hello sappo e jeego joni eɗen naata e hello sappo e jeeɗiɗi ceerno wi summa inni audu bi rabbil falak نعم min ayni kulli muntaqidin نعم wa as'alu al akha al mu'taqida al muttali'a alayhi نعم
أن ينظره بعين الغيرة الدينية نعم ويسدل سدول الستر عليه نعم ويصلح كل ما وجد فيه من الخطأ نعم والانحراف عن الأسلوب المألوف من العربية وقد أقررت على نفسي بالضعف نعم. فليقبل مني العذر نعم يا ربي جون نون مولي ما الله نعم الله جيدو سبا نعم مولي ما الله يتري نعم بوني فو نعم منتقل بدو كريتي كريتي كاجي كيرو بوني كولا يا ربي مولي الله يتري نعم sabi yitere ndeke min daara نعم jomum jiima hen jangga نعم waɗa sabotage ɗum ɗo ngal nangga haali ɗum awno won wiyoɓe noon ɗum ɗo ko haali ɗum ɗo nangga ɓe nangga o yimi moolima Allah jeyɗo subaka نعم e yitere jogorde jiimoyde hen نعم taw jiimgol makko hen fof ko bonnidde e wittude نعم e wadde critique moolima Allah e on kono noon wa asalul akha ceerno wi musidɗam juulɗo نعم piɓɗo ƴellitiiɗo deftere nde نعم mi ñaagiima on yo ndaardu deftere nde نعم e yitere kiram نعم ceerno mbi noon mi ñaagi musidɗo juulɗo نعم jogiiɗo fimde ƴellitiiɗo e deftere nde نعم yo ndaardu yitere nde yitere kiram نعم hirande diine o annda ɗum ɗo waɗiraa tan ko hirande diine sabi moƴƴuɓe ɓee so ko kaaletee ko Allah jiyaani ko haaletee ko ko haa yimɓe mbaawa ñeemtinde ñeemtiroɓe so keewi diine sembat wata o ndaardu ɗum nde yitire oyama moolimi Allah o نعم yitere bonnitooɓo ɗo kirti wata o ndaardu nde yitere alaa yo ndaardu yitere hirande diine tedduɗo o نعم Allah jeyɗo al arshi mawɗo o e ko Allah de ñaagiimi نعم yo wat deftere nde e nde jaɓaa e zati makko نعم kadi e jaalahu makbulan li waɗi نعم mi ñaagiima Allah نعم yo Allah wat deftere nde ko jaɓaande ɗo makko ɗo نعم mo duwiɗo duwaw mawɗo no kanko ceerno o wii wa an yuhsina نعم hitama نعم kulli ahin sa'a fi kasbihi نعم. aw tahsili cheyin min umurihi o wi mi ñaagiima kadi Allah نعم yo Allah moƴƴin timmoode نعم kala musidɗo daña timmoode moƴƴere نعم daña battade moƴƴe نعم. o wi kono ko musidɗo jaaɗo نعم e faggitaade deftere nde o yehi o soodoye deftere nde نعم ceerno wi o mi duwanimoomo yo Allah hokkumo timmoode moƴƴere ceerno wi noon yo dañ timmoode moƴƴere o wi walla dariiɗo نعم gay humtude heen haaju e deftere he Nah. tahsili cheyi gayndude huunde min umurihi نعم o darii firde no firdeten ɗo ni نعم walla heɗaade نعم walla o darii e wallide muul deftere nde Nah. fof na jeeya heen ceerno mi duwanima on Nah. yo Allah hokkuma timmoode moƴƴere نعم man sa'a woni kulle ahin kala musidɗo نعم sa'a jaaɗo fii kasbihi faggitaade nde نعم aw tahsili cheyin walla gayniraade huunde min umurihi نعم e alhaaliji ɓe taw o faggitorii deftere nde نعم walla omo wallita pour deftere nde muule o waɗiri noon نعم rahba tan ko reerɗude fii ila e townude نعم saalihi zicril muminin نعم no moƴƴuɓe julɓe jangtete نعم ɗum o yiɗi townu sabi ɗo moƴƴo haalete fof Nah. julɓe nde Allah ne jippono taw ko ɗum waɗiri ɗum نعم kanko ɗo jeeyama e saɓe نعم sabi so walliti muuloɓe ndehe ɗum ɗo mballitoɗo e Nah. muuluji ɗi defte ɗe yoɗe keew kanko ɗo addi ballal makko taw o waɗiri noon نعم fii ila'i ko townude Nah. saalihi zicril muminin ɗo jiyaɓe Allah gonɗuɓe moƴƴuɓe ɗo jangtete o waɗira noon wantigaman min al aada il mufsidin نعم intigam woni yoftade sehnorade نعم sehnorade añƴe bonnitoɓe ɓe نعم ɓeeno bonnita no mbaɗa critique نعم ɗi kanko waɗa kanko o daro o sooda o faggito woɗo ɓe o soodani woda ko wallita نعم ceerno wi on yo Allah hokkumo timmode moƴƴere نعم innahu Allah ala dhalika ko haalaɗo o نعم ko ñaaguiɗen Allah ko gadirul mo hattani نعم Allah ron kaadi ko ñaaguiɗen mo ko wa bil ijabati jadir نعم Allah kadi ne haani jabade نعم kanko wi nodde kam mi nooto o nooto نعم ni'mal mawla نعم taare khalifa o wa ni'ma taare نعم. an nasiru ballo o نعم. haade ko Allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatiha salatul fatiha فاتحة صلاة الفاتح
محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد